ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to wudduru nima kundela cofola alana tiggere tohomaji siwi tufngela naya nyamanari ba fata ngabo futa jalon kon waktu yoni hato jabijala kame Dar es Salaam ene jiya e gartindi kabruji mena to leydi Sénégal ken wona sappo e joyi étudiant jagganoɓe tonto gudiri nyawama hanki to tamba kunda dubiɗi ɗum nan ko caggal nde mbaɗi forota ko fati e banggue baccalauréat to leydi Mauritanie jagoɗo kalfinade gueɗe nder leydi kame jajkiri wonde yamu kikiɗe hanki o caggal nde o huccidori e presse o holliti ɗiɗo henna lebbi jeeɗiɗi kala keni wiye bandiyagal ustima e noksod ɗum noon ko nde ɓe daari gam yidde ittude yoga e gueɗe ha tenti ko fati banggue viola to leydi Mali kolaɗo kuɓala fedde gotago windere erima laamu kessugu leydi Mali nde wawata oɗo saaha riwindade ha ɓuura jaam dumade sifande Alger hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyya to leydi Guinée Conakry pelɓodirala musgala waɗi hanki nder pelɓodirala musgala waɗi hanki tonto Kalaba ene tawe e tonto Dalaba ne tawe nder leydi ndi ha ganduɗa suka gorko biyeteɗo Habibou Petela wasi hen fittanu mum taw ko kure jooɓi fittanu makko to Côte d'Ivoire Simona Bagbo gila yalti kaso wona neɗɗo kewɗo e jayndeli no feewi kikiɗe hanki o gila tan Abidjan jokkodiri e France 24 warti ko fate banggue candidature Alassane Dramane Ouattara to Nigéria koninkoɓe sappo ɓe koninkoɓe leydi Nigéria mbasi pittali mumen ɗum noon waɗi koye laka cata to RCA ha to Souda musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ɓatake tintinde e ɓatake erango ummorade e ceerno Djiby ko bawɗo lasrari jabanaɗo duwaw moƴƴuɗo leɗɗe labɗo reedu mala ɗo woni newiɗo sanne ceerno Djiby so tawi on jokkodiri o waɗante listihar o ƴeewa tigui rafi gonduɗa walla haaju o joguiɗa o haalanma haala ɓaccere so tawi ko kanko jogui safara o walla kanko jogui haaju o wawi humtude ɗum o haalanma ha laaɓa so tawi kadi wona kanko o jofanma lawol to poɗɗa rewde ceerno Djiby ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe cafroje jaltinoje fadde sappo tati rafi comiɗi e nder ɓandu neɗɗo omo jogui kadi fannu goɗɗo on fannu noon ko leɗɗe cafroje fadde sappo e jeenayyi rafiji comiɗi e nder ɓandu neɗɗo ceerno Djiby ne safra rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe wonduɓe e ellaji ɗi ndewani e lawol ellaji musaji kala e rewɓe ɓe deedi tuƴƴoji eɓe deedi guttoji kala kista fibram dogam site infection ngaji kewɗi ceerno Djiby ne safra ustoraɓe gorago e jippiɓe e leeso ha worɓe ɓe ngala maniyu ɓe maniyu seeɗa ɓe maniyu men moƴƴani maniyu cellani kala safra ɗumen ha cella ceerno Djiby ne safra wonduɓe signere e wonduɓe e kulol e wonduɓe e jiilol e kala saaha kadi ha tengti e sukaɓe rewɓe yanoɓe crise aji e kala saaha ceerno Djiby ne andina dendagal kilinaɓe makko wonde base makko mawɗo o ne tawe tigui e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to jeere nettetta sa ari ha to jeere nettet ɗo so tawi a ari ha yettima ɗon sa waɗi 48 62 54 07 ma hawre ceerno Hamdou Ndongo walla mbaɗa 32 62 04 99 ko ceerno Alassane Sy ko mi yi ko ɗiɗo kala ko almuɓe makko tawteɗo to base makko ɗo ceerno Djiby noon kañumma joɗaki e kala saaha ene yaaha e oɗo saaha joni omo tawe e nder leydi Mali to Nioro Mango lamorgo julɓe ko toon tawete numéro makko to leydi Mali ko 77 08 52 36 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ha joni ceerno Djiby hutorto ko numéro mum leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby noon base makko gonɗo Nouakchott kala subaka ɓe uddita
ko tuggi kay subaka 9h subaka ha yetto 19h woni futuru so tawi non ko ñande aljuma ko tuggi 9h ha yetto midi ceerno Djiby Sy ko newiɗo no fewi kala no dole ma poti ceerno Djiby Sy ala safara mo safrata walla haaju mo mbawɗa addude mum kene ɓuura ujunnaji ɗiɗi sefa ko namdima ene qime goyi ha ujunnaji jeegoma ceerno Djiby Sy so tawi kay laaɓama ka miskino Allah ala dole omo wawi safrudema ha cella ha jiisuɗa hoorema no moƴƴi tawa hay mbuɗo namdakima ceerno Djiby Sy en wi en mbadden danɗo faade e makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari go yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasa kabruji men demgala pular subaka hande on woy wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi sénégala ujunere e temed tato e capanɗe joyo e go neɗɗo woni ƴewdaɓe e ñalawma hande o walla mbiyen subaka hande o ko fati oɗo henna ñawu borosa tawane wondi hen ko capantato e jeeɗiɗo ɓen capantato e jeeɗiɗo tawaɓe ene gonde oɗo henna ñawmo borosa hen sappo e jeenayo ko tumanoɓe ene jokkodirno e wonduɓe oɗona ñaw hen joyo itti oɗona ñawa ko toon to bowal laaɗe diwoje ngal leydi sénégal sappo e tato neɗɗo ko raɓaɓe taw andaka raɓɓe ɗumen jeegomo noon oɗo saaha mo gonɗen ene goni e musalla mawɗo no fewi koma ballite e fofandu ken wona temedere e go neɗɗo keeɓi cellal mumen ha subaka hande o guila tan ñawo feeñi e leydi sénégal ha yettiɗo ɗon jaratena kene fotta wonde sappo e joyo ujunere en sappo e joyo ujunere sappo e joyo ujunere ene wonde e sappo e jeenayo neɗɗo woni ko heeɓi oɗo henna ñaw e nder ndiɗon limore kene wona sappo e ɗiɗo ujunere e temedde joyo e capanɗe tato e jeetato keeɓi cellal mumen oɗo saaha mo gonɗen kene wona temedde tato e sappo e goneɗo mbasi hen fittandu mum guila ñawo naati leydi sénégal ha yettiɗo ɗon jaratena ko heddi e cuuɗi safara ne heeɓa traitement mumen ko ujunnaji ɗiɗo e temedere e capanɗe jeegomo e go neɗɗo ɓen goni taweteɓe e cuuɗi safara to leydi sénégal keddana joni ma en kaale batu jagorɗe hanki hoorejo leydi sénégal caggal jillu makko toon to Touba wa jaari khalifa général mo wuuro Touba caggal kayde jaɓɓi toon jaɓɓugal paayodingal no fewi kono kadi o arti no fewi ko fate banggue ƴellitgol yoga e faggudu yoga e nokkuji taw ko Touba ko fate banggue oɗo henna juma walla mbiyen ko fate banggue oɗo henna hôpital gonɗo toon e mahede mo ganduɗa taw martaba mum ma won martaba tati ɓiijo taw kadi jar baɗaɗo hen koppareje franc CFA ma won capantati e ɗiɗi milliard koppareje franc CFA taw kadi gaɗa kene wona temedde tati leeso ene fota tawede e nder oɗon hôpital wa arti e autorité ila Touba padron to Touba kono ne kadi lawol Mbacké ha to Touba kala hoorejo leydi arti hen no fewi kona ɗum konon hoorejo leydi ndi erima wonande gouvernement mum nde mbata darade no fewi waɗa saha ngam hirjinde e jertinde ha tendi ko fate banggue maggala Touba eɗen gandi yimɓe ma giw kala e jokli windere kala ha tente nder leydi sénégal nde yimɓeɓe mbawata ɗoftade taw kadi ganduɗa ko laamu ngu yamiri ngam haɓade ko fate banggue oɗo henna ñaw biyeteɗo coronavirus ha joni koye sénégal keddoɗen ma en garte jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jackilgol laamu woni Ali Ngoye Ndiaye hanki yidiri e ɓen heedanɓe ɓen caméraman uji taw kadi ganduɗa ko filmoɓe yoga gueɗe jaltoje e nder leydi sénégal ɗum noon ko caggal nde ɓe kuccodiri e yoga e jayndeli ɓe kolliti mette mabɓe no fewi caggal kayde caméraman goto biteɗo Dieng Ndiaye kam tigui o toon to porte de millionnaire waɗi poɗendure hakkude mum e dadiɓe taw kadi ganduɗa ko caméra men jayde witede Dakar Actu ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi caggal noon on jagorɗo holliti oɗo saaha aɓe jogui hen koɓe jogori haalde no fewi caggal loskoji ɗiɓe jogori wadde hen wona jaydeli kolliti dadiɓe nayo jaggama loskoji ne mbaɗe hen
kono jagorɗo holliti kanko ona debbo pilmowo taweten to cuuɗi safara ma laamugu jogo safara makko ha o sella to Touba gartaten tonto ma en duto ha tonto ma en tonto Touba caggal noon wonande so tawi tan maggal Touba heddimo balɗe seeɗa eɗen gandi dawriyankoɓe kewiti ko wattude toon bangugol mumen moni kala ene ara ene waɗa ziyara mum ɗum noon ko caggal nde hoore joli ndi yeehi toon altina gila talata ha faynma alarba hanki dawriyankoɓe ne jaa hande noon ko sete timmuɗo mo Abdoullahi Wade ene wonde sarɗiyankoɓe muɗuma kono ne kadi e kolaɗo kuɓala woni landa PDS ko ɓen tawete hande toon to wuuro Touba ngam yettinoyde toon nelal gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal woni Abdoullahi Wade koye wuuro Touba keddoɗen ha joni ma en garte konguɗi yoga jaltude e jayndeli caggal jillu hoorejo leydi Sénégal ñande altine nde toon to wuuro Touba ɓe kolliti jaggama toon suka gorko jaaro e duuɓi nogas e joyya taw kadi duuɓi nogas e joyya taw mo inde mum woni M Ndiaye holliti noon ko kam tigi woni garde corps jagorɗo kalfinade urbanisme mo leydi Sénégal woni Abdoul Karim Fofana o holliti kanko woni denowo on kono kadi tawama e makko fetel walla mbiyen tan fetel to koso mo hinde automatique caggalana brigade taweteɓe to Touba ko ɓen tigui mbawi jaggudemo woɗɗani résidence mo khalifa général mo Touba ɗum noon konde hoorejo leydi ndi wonno nder toɗo saaha omo tawe to tribunal mo Diourbel beele kadi ande holko yahanno e dow muɗum to Touba kedana joni caggal nde khalifa général mo wuuro Touba haɗi oɗo hen biteɗo Aïda Diallo Hadja Aïda Diallo taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo joom suudu mbeccicono yuɓɓinde maggal hikka ngal toon to Ngambo taw kadi ganduɗa ko toon ɓe kewno yuɓɓinde e kala saaha kowona ɗum kono rewɓe hewɓe jeeyaɓe ngoɗen wuuro hanki jalti ceppi kolliti metti mumen no feewi holko saabi kanko debbo mo haɗe yuɓɓinde maggal makko toon to wuuro Ceesa yimɓe gollotonoɓe taw kadi ganduɗa koye gollorgal biyetegal Siggileka ɓe kolliti ɓe jooɗima kene fotta wonde capanɗe tati lewru ɓe keɓani jebdi mabɓe ñalawma hanki onon Guimol Sagna eɗen gandi ko dariɗo yoga e pelle haɓade gueɗe kewɗe wonde gonnoɗo sarɗiyanke biyeteɗo Helentina ɓe kuccodiri e jaydiyankoɓe aɓe gondi e ɓen ɓe noon ko yimɓe temedere ɓe kolliti ɗo tan e 10 octobre so tawi ala ko gasi haydara koɓe jippotoɓe bolide kara gam hollideɓe mette mabɓe joɗadeɓe kene wona capantati e tati lewru tawɓe keɓani jebdi maɓɓe to Tambacounda koɓe 15 hen jeenayo ko élevaɓe hen jeegomo heddiɓe ko étudiant ji kamɓe tigui nangano toon to Goudiri ɓe nanguirino noon ko fata banggue fraude taw ganduɗa koye nokku biteɗo WhatsApp ɗum noon ko wallide yoga e ɓen janggoɓe ne mbawi to dañirde baccalauréat mumen guila ɓe nanga noon ñalawma hanki o ñawre mabɓe yani toon to tribunal mo Tambacounda duuɓi ɗiɗi e kaso siftinde oɗo saha mo gonden laamu leydi Sénégal ne ƴetti pellital manggal no feewi so tawi tan kawguel nguel hinde baccalauréat yonti kala nanguiraɗo ko fate banggue ɗeɗon gueɗe koko jogori fawede ko teddi no feewi holno ɓeɗo hen ko teddi pawila e dow mumen ko min jikki ɗo e Belgique ko kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe tan mi heɗata kabruji weltare ɓiɓɓe fulɓe toon to leydi Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie hucciti hanki e ɓesguji leydi kikiɗe holliti 116 neɗɗo woni ƴewdaɓe so tawi ngala oɗo hen boros biteɗo coronavirus tawani wondi hen ko 14 o holliti noon wonande hanki yimɓe jeenayo keeɓi cellal mumen e nder leydi Mauritanie to leydi Mauritanie so tawi non woni ko 14 ɓen tawaɓe ene jogui oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus hen goto ko nokku biteɗo Tintana goɗɗo hen goto ko nokku biteɗo Tintana goɗɗo hen nayo koto Kay Haydi hen goto koto Atara hen tatto koto Nouadhibou hen ɗiɗo koto Zouayrata hen goto koto Tafrakazina hen goto koto Tayerata hen goto koto Riyat hen wona 14 tawaɓe no jogui oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus ko ɓen goni yitaɓe kikiɗe hanki o jagorɗo kalfinaɗe gueɗe nder leydi kame jacingol laamu mo leydi Mauritanie woni Mohamed Salema Woldemar Joga hanki caggal batu jagorɗe
o huccodiri e jayndiyankoɓe holliti nden ka e kisal ngal wa addi e nder noksata ha e nder leydi ndi kala ɗum noon ko gila tan ɗo e lebbi jeeɗiɗi jewtuɗɗi o holliti fedde dadiɓe taw kadi ganduɗa ko yirlottoɓe e nder noksata gam yidde sedde e fittude alaɓa kala kene wiye bandiyagal e guyka kam e viol kala o holliti noon ɗiɗo hen lebbi jeeɗiɗi ɗen gueɗe ene gusti no feewi ɗum noon ko caggal yoga e pelle daraniɗe hagge innama aade kolliti hen mette mumen ko fate banggue viol aji batteɗi e sukaɓe rewɓe e kala saaha ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen o holliti ɗen gueɗe gustima no feewi jaydi witede tawari ɓe kolliti toon to tribunal mo nema sukaɓe worɓe tato hanki ñawama toon duuɓi sappo goto e mabɓe kala ene waɗa e kaso duuɓi sappo jeeyi sababu noon ko caggal ndemɓe toon viola sukaɓe rewɓe tato nokku biteɗo basik no ɗum noon jinnaɓe ɓen sukaɓe kolliti oɗo saaha ɓe puɗɗima fofde kenal lakkitare so tawi tan woni waɗɗoɓe viol nder leydi Mauritanie mbatti ñawanede kene wona duuɓi sappo ha ko fate banggue kaddi gurdam men kala ɗum noon ko beelema mawɗo no fewi ɗum noon ko caggal yoga e pelle darniɗe haqqi innamade nde dukki hen jamma e ñalawma no fewi nde taw eɗen gandi ala ko ɓuuri viol bonde eɗen mbaɗen erago tan eɗen mbiya tan neɗɗo baɗaɗo viol fotani sudde neɗɗo so waɗama viol gonga e gonga aɗa andi baɗɗomo viol o poɗɗa ko haalde so tawi a haalani wonata koye hoorema e haqqille ma ene wawi hanɗindema baɗɗo ngal ɗon baɗɗalo kadi ene wawi jokkude golle yaaha waɗoya ɗeɗon gueɗe nde tawno kala baɗowo viol ko barowo saabu mo mbatta viol o so tawi o wulli a ɗeɗɗanmo so ɗeɗɗimo noon a accata so wona rutte joomi ko ɗum noon waɗoɓe ɗen baɗeɗe kala poti ko rewnede lawola to leydi Mauritanie ha joni Sahara Média ɓe kolliti wonande laamu Mauritanie wonande laamu leydi Mauritanie haytini walla ni mbiyen dirtini haytini ndeɗo hen hitande taw ko ñalɗi pinal gownoɗi wadde e kala hitande hikka noon yontono ko wuuro wiyetego wuuro Nayewo taw ganduɗa ñalɗi pinal ɗi watte koye gure nayeje ɗe hikka noon fonno waɗede ko toon to waɗana ɗum noon e wiide jagorɗo kalfinaɗo ñeñal kam e pinala ɓe dirtini ɗum ha hitande wonde fonno wadde koye mayirɗe ndeɗo hen nduɗo lewru darindu hande nde ene hawroya e jamma jibinede annabi o sallllahu alayhi wa sallama jeeyi sababu dirtinede o noon koko saabi oɗo hen mboros biteɗo coronavirus ha joni koto Mauritanie kettoɗen waylo kewɗo waɗi taw kene ganduɗa koye jeune koninkoɓe leydi ndi e wiide état majeur armé leydi Mauritanie ɗum noon koto jeune militaire hewɓe nomama ko fate banggue commande ji e nder leydi ndi ha tenti yoga e nomination aji tawiteɗi e nder mintoreɓe leydi ndi sursarɗoyeji nde leydi Mauritanie ñalawma hande o ɓe jooɗima lulde mabɓe no wiruno ɓattaki mabɓe goo nduɗo hen lewru hande ma wul jew toon to sursarɗoyeji nde leydi Mauritanie e gardugol Cheikh Wuld Beya waɗi toon discours mum gam hollide oɗo saaha mo gonɗen nokkuji tawiteɗi e nder leydi Mauritanie ngakkuɗi diƴƴe no fewi foti ko wallede daña diƴƴe nde tawno neɗɗo wawurde ɗon ɗo ndiyam moƴƴam ala sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali dana ambassade goo eɗen gandi ko fedde wiyete noon fedde dogo en e gartugol biteɗo Youssoufa Tuluba yaltini konguɗi mum ɓe dokki laamu kesu ngu balɗe 15 nde mbawata tambade nden ka ekkisal leydi dogo so tawi ɓe tambaki nden ka ekkisal leydi dogo ha balɗe 17 timmi yoɓe gandu kam fedde mabɓe koko tawtoyta fedde wiitede Ajawad woni Robel taweteɓe toon to Kidala to Mali keɗɗana joni Bandaw woni hoorejo jagoɗo leydi ndi kikiɗe hanki o joɗodima e Joël Meyer woni ambassadeur mo leydi France taweteɗo toon to Bamako e tawtorede colonel Goïta woni Assimi Goïta woni cukko hoorejo leydi Mali ɓe dañi yewtude toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue koniyanka gala hakkude leydi France kame Union européenne hakkude mum e leydi Mali nden ka ekkisal ko fate banggue golle koninkoɓe taweteɓe e nder leydi Mali taw ko koninkoɓe leydi France e oɗo saaha mo gonɗen nde golle jokkata hakkude laamu leydi France kam e laamu leydi Mali woɗɓeɓe o joddi kanko Bandaw o dañi joɗodade kikiɗe hanki o e ambassadeur mo leydi Chine ɓe dañi yewtidde jokkodiral hakkude leydi Chine kam e leydi Mali kono ne kadi o dañi joɗodade kikiɗe hanki o e ambassadeur mo leydi Algérie toɓɓe kewɗe ɓe dañi haalde ɗum toon koolaɗo kuuɓala
fedde ngotago windere erima hanki laamu leydi Mali kesungu nde wawata ɗoftade rewindo jam sifanode Alger hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyya nden sifande noon konde jam duumiɗo wawata atude nder leydi ndi laamu kesu arngo ngo nde ɓe mbawata tigi rigui ummanade nde ɗon sifande beele leydi ndi ene wona e jama ha joni koye leydi Mali keddoɗen ma en jaa to hakkude leydi to e nder nokku biyeteɗo Uwankoro taw kadi ganduɗa koye commune Buye kame commune mo Kolongo kam ene wondi e nokku biyeteɗo Sokura e nokku biyeteɗo Uwankoro ɗi nokkuji kala oɗo saaha mo goni ne tawe e nder cercle mo Bankasa gure jonde tawete toon oɗo saaha mo gonɗen worɓe jogitiɓe armeji tawete ɗo oɗon gandi école aji kewɗi guddin toon ɓe kolliti oɗo saaha école aji ɗi yo guddit kono kadi a jangguete hen tan ko Qur'anil Karim wona haydara goɗɗum jangguete toon finoɓe toon ɓe noon erima laamu leydi Mali nde wawata faabade ɓe oɗo saaha mo gonɗen koninkoɓe leydi Mali ɗiɗo ɓe faama mbasi pittali mumen ɗum noon koye pittol hakkude Douenza kam e boni jeegomo e mabɓe gañima sawe e cuuɗi safara oɗo saaha mo gonɗen Siddiki Nafa Konate kam wonno DG gardinoɗo ORTM ko télévision radio mo leydi Mali kam tigi fawa jungo gam tumede ne dirtini koppareje jonɗe no fewi to falde kolikoro to fangde kajola tonne kadi ko pelɓodiral musgal waɗi toone e asoɓe kanŋe taw kadi ganduɗa koye nokku biyeteɗo e nokku biyeteɗo Banas Banas noon ne tawe capanɗe jeegom e jeeɗiɗi kilométre hakkude mum e nokku biyeteɗo Kajolo ne tawe nder commune mo Furo pelɓodiral musgal waɗi toon ha dañi fetilaji kame jasiji jalti toon waɗani mayɓe kono kam yimɓe joyo e asoɓe kanŋe wonɓe toon joyo gañimi en gañande musde no fewi won hen ne tawe e hôpital mo Kajolo won hen noon ne tawe toon to Sikasso laamu ngu noon eɗen gandi haɗino asde kanŋe e nder leydi ndi kala taw kadi ko asgol kanŋe ngo rewani lawol oɗo sano laamu ngu neli toon dadiɓe yonɓe no fewi ne mbawatarende nokku o beele jaam duumiɗo ene artatona to caɗele goɗɗe goni fitina musiba moƴƴani toon to ñorudi Sahela taw kadi ganduɗa ko to banggue hirnangue ñoro wuuro wiyetego Dar Salama ko fitinaji musɗi mbaɗi toon ko joftigo caggal suka gorko goto hitande yewtunde nde soppono toon jasiji safri ha selli holliti koko yoftoto deke yejjitani e kala saaha kikiɗe heccanki o noon o arti e sehil makko goto e galle on coppunoɗomo jaasi kamɓe kala koɓe bandiraɓe koye wuuro ngoɓe jeeya yimɓe miccotako ko joftotoɗo ɓe namdima oɗon suka gorko to woni ɓe kolliti on fayi to banggue ɓaleri yaadi e nayyi mum kono ɓoyatama ara ɓe tawoyi on toon to ladde to ɓe mbaɗi mum jasiji kame laaɓiji ha rutti e joomum nde ɓe garti wuuro ga noon kanko suka gorko coppanoɗo rowane o ko on tigui holliti wonande bammuma o yoɓima fittandu kaari on baba noon noddidadiɓe taweteɓe to Nioro nde ɓen gaari mbawi fawde mabɓe juuɗe kamɓe e jasiji mabɓe laaɓiji mabɓe kala aɓe tawe e juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗen eɗen mbiya tan on jaltuɗo no yo jomiraɗo yurmomo yafomo nannamo aljanna yimɓe ne poti yañude ɓerri men goppa soppodirde jasiji kame laaɓiji oɗon mbawi duwodirde oɗon mbawi gollodirde oɗon mbawi waddude foof ko wona ɗeɗon gueɗe sengiwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry Toddala Ba Wuli Diaw ɗum noon ko guila hecci ha hanki kala taw kadi ganduɗa ko cortège kasori to hoorejo jagorɗe leydi ndi jinnoɗo wadde meeting mum toon Toddala Ba ɗum noon hecci hanki o haɗa wadde on meeting otoji makko duppa toon kono ɗin fitinaji ne jokki ha ñalawma hanki o ganduɗa dadiɓe tawetenoɗo pelli bal kure mawɗe no feewa ganduɗa suka gorko biteɗo Habib Petela jarawo e duuɓi 30 wasi en fitta ɗum ɗon ɗo naweteno hôpital gam safroyade gam baluji yande e mum kono hollitama oɗo hikka mo gondeno ko fate banggue sumgoji baɗoji e nder leydi Guinée no rumaji jarbiɗi puɗɗori ni ko fitinaji mawɗi teska hen goɗɗo biftaɗo e nder leydi ndi ko jeeyaɗo e landa IFR taw kadi gaɗa jeeyi kan landa ko Sidia Touré jaadiɗo oɗo saaha mo gonen selludelen jello kanko biftaɗo noon ko kanko woni cukko nayiɓijo maire wuuro Matam noon wona Matam mo Sénégal ko Matam mo leydi Guinée kanko bifta jamma omo yahanno e bolol makko o wiyete ko Abdoulaye Silla kono hollitama wo tawtoronoma seppoji bannoɗi taw wanno ɗum ko FNDC ñande 29
lewru maniro ndu woni nyalawma hecci hanki o sendi wi ton to leydi Guinée paden ko to Côte d'Ivoire Simon Bagbo jom suudu Laurent Bagbo jaafanoɗo taw kadi yafinoma ko Alassane Dramane Ouattara ɗum noon wonno ko hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati caggal nde o taƴana duuɓi jonɗi fewi nder kasso hanki noon wo dañi huccodirde e jayde leydi France nde hinde France 24 caggal nde namda e makko holno yiiri oɗo saha mo gondena candidature Alassane Dramane Ouattara holliti ɗum wona hunde fonde wonde on yaɓɓi kuule leydi ndi ko wona ɗum ko kadi leydi ndi oɗo saha ene tacca crise mawɗo no fewi ko fate banggue ɓerɗe mettuɗe kam e kareli nder ɓerɗe ɗum noon oɗo saha kanko on hoorejo leydi ndi so yiiɗi leydi ndi wona e jaam o fotano ƴamtude dawal tataɓal e nder leydi ndi kono hollitama o jaarino Alassane Dramane Ouattara tuma kayde yaafimo yelte kaso holliti jardemo onde firtani wasdemo salade candidature oɗona goɗɗo caliɗo ko Afingis woni tan oɗo en Pascal Afingis taw kadi ganduɗa ko ɗowowo landa FPI ɗum noon yatiri caggal hanki wo erima neɗɗo mabɓe joɗaniɗo ɓe toon to ɓen cetal tambiɓe sungoji leydi ndi taw ko CFI yo yatiri caggal ala kala koɓe paami e liste électorale leydi Côte d'Ivoire to Nigéria koni koɓe sappo mbasi pittali men ɗum koto Lac Tchad mo leydi Nigéria Lac Tchad noon taw ganduɗa koto banggue Nigéria caggal kay ko iswaba tuufiɓe pittol mum koni koɓe sappo mbasi en pittali men tawe e sara wuuro witengo Martela ndi wowa ka Émirats Arabes Unis heeɓi yamirore nde wawata jurade to bollaɗe diwoje ngal Abuja Nigéria ɗum noon wi noon ko biteɗo Hadi Siriki kam woni jagorɗo kalfinaɗo bowelaɗe diwoje ngal leydi Nigéria to RCA woni Centrafrique gonnoɗo hoorejo jagorɗe leydi ndi e laamu Catherine Samba Panza taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo hoorejo leydi par intérim e ngan sanga tumande leydi ndi wonno e kareli mawɗi no fewi biyeteɗo biyeteɗo Mahamala Kamoun holliti ma je e ƴamoɓe lefol laamu ñande nogas e jeeɗiɗi lewru décembre e nder ndeɗo hen hitan to Soudan hanki kene wona capantati ujunere taw ko armée tettaɗo e nder leydi ndi ɗum woni hanki ko duppa to base koninkoɓe biyeteɗo Hanguera Allah biyeteɗo Hanguera Al Achala kene fata wonde 200 kilométre hakkunum e Khartouma ɗin koninko ɗin armée ji noon siftinde on leydi Soudan ko leydi hewndi ko fate banggue armée ji taw ganduɗa ko tribune woni leƴƴi joguitiɗo armée ji e kala saaha wuurɓe toon kareli ko wona ɗum ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi hollitama tettama toon kene wona ɗiɗi kene fota wonde million ngaji ɗiɗi piccala capanɗe jeeɗiɗi jeegoma taw ko armée ɗum woni ko tettuno toon ɗum ne kadi duppanoma oɗo saha noon laamu ngu yidde mum ko gaynude e ɗeɗo hen gueɗe ha laaɓa musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi en kikkiɗe hande o ɗo yesso alirde ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena